problème na fami mon Ebe Africa Hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam Ebe Africa rama nyarama Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pin TV caggal jettuɗen Allah jooli Mouhamadou Toubar ɓuuɗu e nder jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdine Hamal Adou Ray gorko mo Daara Halayɓe en dewre makko en juurima dendagal seereɓe furankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanade bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen Debbo Africa taw ko ɓinguel mawɗon badiraguel mon bandiraguel mon dewen nin kem wiide Sali Dia debbo mañum liduɓe lidu bani buuɗi sippatoroɓe sippata jaam nde heewi ɗo wonde on wonini en kadi bellammo mawɗo kadi hande tigui e joddade ɗo kadi e miñiraguel meɗen sehil meɗen sen belama mbiyen Moussa Niang gorko mo garli kono noon sen belama mbiyen ñeeño moderne e wawde yewtide makko de e yewtere Debbo Africa nde tawno haalpur eɓen kewi wiide so cukalel laaɓi juuɗe hen ñamdata koye mawɓe wadde noon so tawi woni cukalel mo ganduɗa haqqille mum ene yumti wadde ma mawnira mum coftu e kala saaha joddade ɗum e yewtude muɗum ko ganduɗa koko faati tigui e nafoore e nder rendu ngo wadde noon haade men woɗɗoyde hen hay nokku ko hokkude Moussa Mignam konngol o salmina bandiraɓe Seydi Dia debbo toroɗo debbo pullo mi salmini mi juurima mi neldima duwaw mi ñaguimama duwaw sikki ala waɗi ko wawno waɗi watti waɗani kene hawno kono so waɗama wattama waɗa ko wowno waɗa ko wawno nde mbatta nde aɗa wawi ɗum nde mbatta nde aɗa wowi ɗum mbaduɗa kadi e komo jiɗɗa jiɗɗomo aussi en calmini yiɓiyankoɓe Pindi TV tawateɓe nder eɓoho leydi kala Seydi Niang Diallo waɗane jaam waɗanen jaam waɗane jaam dendagal rendu ngo ko bellama meɗen tigui en calmini ardiɓe galle ɓe e baniraɗo gorko ɗo Awadou Moussa Dia ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia hato koto Burkina Faso kaw meɗen directeur meɗen général kaw Samba Diop salminama juurama ko ɗon dewten calminen personnel Pindi kala kono noon calminen yeɓiyankoɓe e Pindi toɓe goni partout dans le monde en gari kadi hande émission Debbo Africa taw noon oɗo wiyata en joɗima ɗo ñande en kaali e ko fate e banggue debbo ko ganduɗa ɗen gandi tigui leñol ngol jaɓɓima ɗum kadi wonini ɓe beelam mawɗum tawno ɗen gandi ko hunde wurade kono ha joni eɗen garte e ha joni e rendo meɗen hande no lerori hande noon yewtere meɗen toɗɗi ko banggue dewle nde tawno wonko jiiɗen Moussa Mignam e réseaux sociaux ji surtout noon e banggue TikTok o eɗen jii hen dewle ɗe ganduɗa ko dewle bonde taw noon nde kumatede yama en tinani kumano koye jumaji kono nde ɗe bonata nde ɗe bone e nder réseaux sociaux ji haɗi gaari ha e nder TikTok mo ganduɗa hande yimɓe foof hagguillaji mumen kuccit toon kala ko kewi ko ɓuuri hen hewde ni hande haaduni yaltinide journal walla goɗɗum eɗen mbawi wiide ko TikTok iddoto tinede woni tan toɓɓere yewtere men hande ko en jii e ko ɓoyani ko won dewle bonde ha yetti ɗo ganduɗa ko gorko ene naata e nder TikTok ene bonna debbo ene haala mum haaluji bonɗi ha ñanden won ɗo jiiɗen ni hay wonde debbo goto naati ni e nder live muɗum TikTok direct ene warto sababde haaluji bonɗi kalteɗe muɗum taw kadi ko gorko dikkino ɗum haali woni haaluji ha audio muɗum jalti mami bonne mami ligge mami yoɓe yimɓe bonnuma mami wat caggal nde haali ko kadi en jii ɓe wino majoɓe hewɓe jalti taw kadi eɗen paamiti hayso tawi wiite ko influenceur uji ko way noon aɗa fama tan e nder haalaju mumen ko yoɓaɓe kadi ko ɗum tan woni meccu mumen yoɓede sababu mi wi Moussa Niang welanimi min Sali Dia mi nodda goto e mumen wi ɗum bonnanam Moussa Niang walla ko way noon jalta kaala mumen ha puusi debbo ha wadde wona gueɗe beele Moussa Mignam beele hakkude dewgal hakkude debbo e gorko woni ko mbiyata ko tuuba komin kewiide après l'amour c'est pas la guerre ko tagui hande dewle ɗe sen kume e jumaji so ɗe ceere réseaux sociaux ji walla ɗe ceere tribunal a jarama Sali Dia addi kadi ganduɗa rogere nde ganduɗa ma waw findinde yimɓe ma wod koɓe janggi hen ma wod koɓe kocci hen fa tabarakallah kono addi kadi ko guurɗen fa tabarakallah nde won noon ko ɗum noon woni télévision jooɗade addude ganduɗa ko yimɓe ne kutoro ɗum woni la conscience aɗa waɗa conscientisé e ndi mbaadi ngal ɗon jaɓɓal yo Allah ñimne hen ko wona ɗum ko haali haala mbatke fayida après l'amour c'est pas la guerre Allah ko kanko waɗata c'est vrai a haali ɗum ñanden wonde ko dillinara danki kew jooɗi tan ko caggal kadi wonani harmi ko welani kadi kala ko jiiɗa ma sertu aɗa ceerɗe ene keewi aduna ne seer noon kono ko wona aduna ne seer noon yimɓe fof ceertat ko ɓe jiiɗi fof ko ceerta hay so ɓe maydi ñalawma goto heure goto minute goto hatta de ɓe gubbita hen wallahi wadde ɓen
ko ceertoyta ɗum ko Allah serndi ɗumen ɓe Allah serndi noon ceertaade sabu hay nder aljannaji aɗa yiya toon giɗo ma taw onon ndendi galle wonande anduɓe min goddata toon kono no mbiɗa ni après l'amour c'est pas la guerre onon jiidirno onon jiɗodirno woni sunna e farata Allah gasni donc ɗon famodirde weñi so gasi man fof yo rewru tinde mum nenam ne heewi wiide konngol awde Allah daña cide holko ngol yiɗata haalde c'est à dire debbo ko wawi waddemo fof e aduna on ko waɗani mérité on ko waɗani mérité ko waddemo wilipande on ko waɗani mérité ko aybindemo sa aybini debbo tan gaybindaw jinnal ma debbo kono Sali Dia e wiidaral réseaux sociaux ɗon surtout réseau TikTok ko jeeyirteɗo eyyi kala ko jeyɗa toon kadi jarat sa yeehi toon montre jarat sa yeehi toon feggere jarat sa yeehi toon neɗɗo kadi jarat lago eyyi bon no gardemi ni mi arda debbo toroɗo yerlu kandimo dimari tukkal ngaari ngeloba suusa walla bawol mi haala Sali Dia ha yimɓe fof belto noon kadi woɗɓe gardata mbaɗa détruire image bonno joomum waɗe kala ko nodduɗa hen kala ko jeyɗa hen ene jara ko wiide debbo handane ɗum noon no mbiɗa ni nde kumata hen en tawa kono nde gasi nde tan en tawama ɗe gasi te fotani wonde lay fotani wonde en jiiɗa yebde ɗum en cuɓahi yebde ɗum en cuɓahi nande ɗum en cuɓahi haalde ɗum kono so addama kadi mayɗo e jeere kañum taggi hoore muɗum fotani wonde surtout min somi woni no debbo mi jabara quoi mi watta justifié tuba ko mbiyata ki justifié a toujours tort a forani wadde justifié haydara aduna en tant que aɗa laaɓa aɗa andi Allah no hunde yarni ko noon yaari mi watta justifié an kay jokkoye ɗeɗon pele par ce que yimɓe ma gandu ko kalta woni ñiɓari ko kalɗa ko gonga en tant que gorko mawɗo kilifaɗo a resimo sunna e farilla gasi peu importe ko wawi waddemo ko gujuɗo compte bancaire ma ko bonnuɗo galle ma ko ligguiɗo ma kala ko wawi wadde ko wawi wadde aɗa Moussa Mignam eɓe mbiyatno dewle sukaɓe ko mawɓe jogui ɗum kono dewle mawɓe hol tambiɗo ɗum hande ɗum ɗo joni sino woni tan ko génération moɗon wiye ko joni naate e dewle ngala expérience muɗum mbiye ko fougue de jeunesse gondi mbiye ko cuka ko heeɓi ɗumen ko cukalel kala ko waɗi en anda cukalel ko ƴoƴi ko foof ko hellifa ko fof ma wat ko heddora par ce que ko suha kono so tawi woni ko babiraɓe mawɓe jibinɓe ɓiɓɓe yaaɓe ha ndesaɓe joguiɓe rewɓe mumen jewɓe walla lembilaɓe e nder galle jaaɗo ha dañi goho dañi ɗiɗi dañi tati so woni kadi ko yaaɓe ha jogui bandiraɓe mumen rewɓe yaaɓe ha jibini kadi ha jibina ɓen fonnoɓe wajade enen sukaɓeɓe so woni ko ɓen jaltata enen mbaɗa ɗum ɗo ɓe mbi so tawi ponnoɗo wajade o watti wajede bajoto ɗum weeɓata kadi Moussa Mignam dewgal so tawi ene wiye ko mawɓe nangi hen hay sinno ko a mawɗo a reesi suko son dañji caɗele ƴeewe famille moɗon son donki wawde reglu ɗum koye mawɗon joddo ɗum e nder suudu mbaɗon ɗum e nder suturu nden ko ɗum mawɓe mbaɗanno jiya debbo e gorko ceera tawni debbo yaltani gallo koreji gorko e koreji debbo ngara ndente nder suudu mbatta dewgal ngal mbiyo ha ɗo taw ma Samba tinani ma Demba tinani ala ko wonno ɗum Sali Dia wonno ɗum komi jogui suturu e nder koye ma wonno ɗum kadi koɓe jokkodiri ennam ɗam ne reena hande ennam men reena lay reenaka wonno ɗum ko aɓe jokkodiri kala ko ñalle ma waltata koye am hande noon no ñalduɗa ni ko ñalle ma o waltara am kono no ñalduɗa ni waltara am waɗi sababu ganduɗa wonti hooram haɓeɗe mbarodiri kamɓe kay yoɓe maytu ala wono hanki ko cumu sumi galle kaare ndiyen ñippu en kono hande cumu ngu suuɓi hono mun fo ƴettu caméra mum ne film kadi ɓe kadi en gaddane ɓeɗo yo sum on addoɓe siwoji cikka siwoji ɗiɗon ko ndiyam woni hen gam ñippude sumu ala taw siwoji ɗiɗon essence woni hen ko pétrole woni pétrole ɓeydo ruppirade noon kamɓe kay mi yahat ƴeewoyde no ɓe guurdi somi andi no ɓe guurdi mi adda ɗum mi hokka ɗum Djiby Dieng mi hokka ɗum Ali Fall beele hunde yo saro comme par exemple an aɗa waɗa ɗo vidéo baɗɗo fayida vidéo mo ganduɗa ma nafrede goo ko heewi kala ɗum ma won ko ƴetti mbaɗa ɗum e TikTok Sali Dia mbaɗa film mogo ganduɗa yimɓe ne poti taggue ɗo Sali Dia haalata ɗo nanna ɗum
mbaɗa ɗum partager nder dingde mon WhatsApp kono hande alan ko padi ha nane ma tan ko bonani ko boni ko moƴƴi ko hay goto sohlani non partager ɗon mondo yetti ɗon so yi ha ɓoy noon ma sifor yimɓe beele ɓe gona nafikeji ɓe gona nafikeji aduna o yetti on tolno yetti on dimension yetti ɗo gonɗa ko beejjodiral tan woodi hande par exemple so tawi a huɓɓino caméra ma tan Sali Dia a wi ko kane woodi a huɓɓi TikTok ma a wi kane woodi yimɓe wondiri Allah audience mo nanca way goto wawi ɗon kani kane woodi e hande garemi addi ka eyyi hay goto andata audience ma no fotata bo joni par exemple ƴettu exemple jaafa ɗon l'exception fait toujours la règle mais hol ɓurɓe jogade abonnement hande e nder TikTok won ƴettotoɓe haala ko koni ɓe e wonɓe ɓe ɓuuri jogade kadi ɓuuri wawde kadi ɓuuri kadi wawde bonnude ko rewɓe surtout aɗa andi so tawi en mbi émission debbo Africa woni ko mbiɗen kala ko gadduɗen ɗo ko faate e banggue rewɓe surtout so tawi eɗen kalten ko ɓuuri hen hewde ko waɗi concerné debbo eɗen gandi noon en mbawi yaade gaga debbo gaga gorko par ce que debbo e gorko hay goto wawa yaade gaga goɗɗo o kadi la plupart kala nde debbo dañi caɗele ko gorko heewi hokku ɗum ɗeɗon caɗele ɓuuri hewde hande ɓurɓe jogade hande audience e réseaux sociaux ji foof ko worɓe ɓurɓe hewde joɗade ene bonna rewɓe te debbo mo bonnata o an aɗan oppi debbo galle ma mo dasɗa o a yiiɗa bonno om a bonnatamo aɗan oppi bane debbo a yiiɗa bonnomo a bonnatamo aɗan oppi yumma a yiiɗa bonnomo a bonnatamo beele goɗɗo debbo goɗɗo mo bonnata o beele kanko no ala bandiraɗo gorko o ala joom galle o ala kankone ɓiɗɗo walla o ala ni jinnaɗo andi il y a des gens ko honda ils sont omnibulés par le succès debbo jooɗiɗo min pour min quel que soit nature ko wawi waɗede on wawi noddude Sali Dia o woytoro ɗum gam hokkomen expérience ko debbo gonɗa guurɗo e nder leñol ngol humpiri hunde e nder leñol ngol ene jogui hunde ko yiiɗi wadde transmettre wonma contacté sunde taw hay goto tinani wonma contacté kokka ɗum hen miijo kokka ɗum hen alandi neɗɗo ne neɗɗo musaɗo ene sohli jeyanowo musaɗo ene sohli kadi mbaɗowo conseil ene sohli kadi gartirowo ɗum par exemple an haali ndeysan haala wartade hewɓe hande jeeyi ha mbattimi jalti taw société o wariɓe pusataɓe haaɓe mbaɗa ɗum alandi par exemple no kalɗa oɗo debbo ni jiɗɗo wartade e en plein life intention joguinode intention yiɗde yaltude aduna sababude hankkadi ne ndimmagu sababude hankkadi ne pression sababude haaluɗaji woni ganduɗa koye kattanani haala woni ɗiƴam kattanani kadi haala muska Moussa Mignam ko ko tiɗɗa ko foof haala muska ene metti wadde maîtriser yertako c'est que an ko famille ma miijorɗa hoore ma miijorɗa kadi ko ɗum ɗo gasata kadi ka jibinɗo ɓiɓɓe maɓe miijorɗa ko kalde yimɓe darma ɓe mbiyama ndeysan o woni kaari bannoɗo ndeɗo moƴƴere mais ko woni kaari bannoɗo ndeɗo bonande o n'oublie pas Sali Dia hande no foti yimɓe mbaɗanɗa teddule jejjirima mais suffit seulement mbaɗana neɗɗo bonande wotere walla jumre wotere wona hakkude mon kaldo darma omo darduma ndeɗon bonande kadi ɗo jooɗi fof ko ɗum o settantoma o yejjiti moƴƴere nde mbaɗanɗamo voilà alande duttiɗen koye hanki o woni hollum to société ala to mbiyata neɗɗo wonno ko annamo wando ene yaha ne wawa développé ha ari neɗɗo ha ari société ha ari gurnam ha ari ganduɗa ko yimɓe ne koɗa moni fof ne jiide kaari eɗen jokkodiri ko on natti gontuɗen hande comme no kullon ni kullon ngo hollum wawi wara gayde yita lella est ce que Moussa Mignam joni wona kulle ɗe ni ɓuuri en jogade jurum e haqqillantagal gondigal e meɗen par ce que joni serani jiiya dawaɗi ene gona e bedde ene kaɓa serani jiiya ɗum kala jiiɗa ne bonodira ene kaɓa ene mbaɗa ko boni ko yimɓe Sali Dia mokkuma anecdote goto au passage Sali silam goto wiya Ablaye Dia jour goto min jahede nder université yi ullude rawande ndegude jaat darnimi o wi dar ɗum ɗo danmi o jaali e o wi kam ɗum ɗo holliri hen enen koye men poti weldude par ce que min cikanomi ullude rawane mbawa yadude ullude rawane mbawa yadude mais hande aɗen jaat e firti tan ko wona suho debbo gona mawɗo debbo kala no aɗa jogui valeur mo ganduɗa gorko ala ɗum valeur aji nayyi to Allah valeur ɗo société o valeur e diine o valeur e kala aɗa jogui valeur mo ganduɗa gorko ala on valeur aɗa jogui valeur mo ganduɗa hande par exemple mi haalata gueɗel gorel fidélité o debbo tan wawi wonde fidèle
gonga fidèle ko fikka ɗum wiide sa ndaari rewɓe infidèle wonta 19% e sa ndaari bon gorko eyyi bon ko 79% ko ɗum koye mon monja ana jaɓana on par ce que tawde oɗon dagnanani ha rewɓe nayo wadde wonko Allah haalata ɗo ene wiye banggue julɓe merci beaucoup holko saabi Allah wiyani debbo yo wat bigami kono wi hokki gorko yo wat polygami eyyi donc holko saabi ɗum noon ko Allah tagui en ko kanko ɓuuri en andude debbo mi hednoma vidéo goto yummiraɗo goto ne haala ndeysan vidéo ganduɗa ko tusɗon ha joni ko debbo tan wawi yidde timmina so debbo yiiɗimo suurma debbo yiiɗimo teddinma debbo eyyi wallahi debbo yiiɗimo ñawa jaade ma kangueɗa yaade ma mbasa yaade ma ko debbo tan wawi ɗum donc par exemple hande aɗa wonde debbo o ñawa o ñaw quoi poɗɗa wadde mo assisté vraiment mbaɗamo abandonné eyyi ko par exemple tulel dewel ngel au passage jiiɗa haalde haal janaki mais wi ko sellani joom golle mum wimi komi jahowo soirée e suppose an so hoorema musiran debbo o kanko fo o folat o yaltata hay suudu o ɓuuri hen hewde tawi kay ko dewgal yidde kay non bien sûr wawa wadde haydara kala to yene waɗa jambat gam no cafruɗa hay sahaji ni bon jaran ɗum yeeyde cuɗari mum gam sabamde safrudemo wallay ndeysan no foti rewɓe guitti ɗo mbaɗi investir worɓe mumen mbaɗi réussir nde mbaɗi réussir ha jam fi ɗumen jiili waɗɓe wona jiili woodi jaltina ɗum cakak haalaɗo goɗɗel fo donc nak gasata aɗa jogui valeur mo gorko ala nene baba gandi tan ko jibinde ɗe fulle fayde ko an waɗata ɗum e hoorema ene muusi c'est vrai les gens ɓe ganduɗa ne mbaɗa ternir image o ene bonna ganduɗa ko wone jomum surtout ça ay Moussa Mignam ay dewgal ko sutura surtout dewgal ko sutura no dewgal wonirde sutura ni noon ceergal foti wonirde sutura wonɓe jiita ndese ha ceera ha eddu mumen jofata he gortine gorko aɗa resodiri e makko ceero no ɓuuri wonde sehil ma oɗo gorko de o wona Ibrahima Bassum ndeysan o wona gorko mo cillon daga weeli koyle ole nammade gorko moƴƴo min ceeri kono teddugal nan hakkude amen ɗo jooɗi fof koko moƴƴi settotoyam te kadi ko hande ɓuuri wonde sehilam wadde noon ko hokkude exemple tan e oɗon e wiide oɗo gorko jaltuɗo ene bonna oɗo debbo sabamde ɓe ceeri walla sabamni ɓe coani serde gonɗon tan koye procédure ceergal on natti weldude on kaɓi par ce que ala fof ɗo haala haala makko hawi min ceeri o haali haw wi so tawi aɗa yiiɗi artude garta par ce que mi seranimo taw wadde ça veut dire ha joni omo yiiɗi debbo o kono ko waɗata ko fof ko pour pusde debbo o beele an arte makko mais saɗa puusa debbo pour min pour arte ma poɗɗa ko feewnu ɗum wona bonnu ɗum beele debbo aɗa wawi bonnu ɗum ha para bonande fonde ni ha rutto kadi wonto joom suudu ma kañum ne wawi waɗ ɗum debbo ne wawi yafade debbo ne wawi yafade foof mais beele an gorko aɗa jogui ndimagu hande kadi yiitidede jomum caggal nde bonnuɗa ɗum bonande fonde ni Moussa Mignam ndimagu ngu yaari banggue ndimagu ngu oñi debbo ne wawi yafade mokkuma anecdote debbo ne wawi tawdude joom galle makko o jaggamo en flagrant délit la main dans la poche joom galle makko ne wonde debbo goɗɗo o jagga ɗum en flagrant délit o yaafo ɗum o yejiri ɗum saabu nde yidde jooɗade yidde resede e gorko yafora ɗum jamais de la vie yafora ɗum debbo wona yew par exemple yoɓe jaafomi konngol ngol comme par exemple debbo hurto tawraka gorko o yawromo kadde gurnam selli yawromo quoi yawari wona ɗon kono gorko debbo ara betto gorko muɗum ene wonde debbo goɗɗo o yaafomo ɗum o yejjiri ɗum kadi o waɗ ɗum à l'aise walla gorko yaaha ferguitoya debbo goɗɗo e nder dewgal debbo o yaafomo ɗum itta ɓiɗɗo kadi mo ferguito adda neho ɗum e nder galle ɗum par exemple ndara jomum koɗa reedu debbo de ndara comme par exemple jomum jooɗo e dewgal Allah waɗa joom galle mum wawa woda rafi keftude ɗum woda rafi keftude ɗum quoi anda tan carrément ɗum ɗo ko rafi heftima ɗum e nder dewgal o muñana joom galle makko 4 ans 5 ans 10 ans o waɗa ɗum assisté waɗa ɗum assisté 4 ans 10 ans comme par exemple yoɓe jaafumi konngol ngol impuissance sexuelle dans les couples taw jomum ganda ko moy lolo mais jomum muña taw hay goto anda ma Samba tinani ma Demba tinani muñana jomum ha ko ganda nde Allah koddiri hunde wonti hunde foof mais on ko ganduɗa a haali ɗum joni joni ko suudu ko suturu woni suhaɓe rewɓe comme par exemple génération ma eko tolni hen otoɓe cikku tan
couple aji baɗoji s'affiché sur internet ɗin guuri ko jumri ko ɓuri hen hewde ene film Moussa Niang miñam men gara jaltuɗo ene wonde ƴeeka moyne film ene ɓuucodira gayno unodira ene jalda cika ko ɗum ɓe guuri taw ɗum ko so tawi caméra o huɓɓi tan e 2 minutes o ɓe guurata ɗum so paari ko bonne tan ɓe guuri nder mabɓe wadde wuurɓe ko weeli koko ɓuri hen hewde mbatta ɗum affiché dans les réseaux sociaux non alandi ka Salidia an sa naati joni gale ma kange ma o ko kanko mofta lolle ko kange o kanko moftuɗama au plus profond par ce que andi ɗum ɓuri wadde cher e ko joguiɗa ɗum woni valeur walla ɗum woni ko patrimoine mo jogorɗa janggo waɗoyde leguey wadde a moftimo no to woddi e lolle alandi sa andanama tan aɗa wiya bonnirede Youssou Ndour wi ƴeewo bonnudema ene ƴeewo bonnudema ronkino bonnirma ƴeewata koto ɓurɗa ɓaɗade bonnirma ɗon wadde joom galle ma ɓuuri battadema joom suudu ma ɓuuri battadema so ɓe keɓanima tan ɓe keeɓimo tan yama ɓe bonnirma ɗon sahaji aɗa yiye couple ɓe gona e haare ɓe gona e guerre taw guerre o ɓe gandani ko ummiri ko gorko memere to memar gorko ɗo yanayi ɓesgu mum on woni ɓesgu ma mo arsugu mum itta watta e arsugu ma on ko ɓesgu joom suudu ma ɓuuri battadema eyyi gorko ne ligguey yanayi joom suudu ene yana wallay layal walla yanayi ɓinguel mum donc andu tan ɗo koko renduɓe fiɓodirde gurdam kalko wari ha ko mayda hen a wawa waddemo bonande nde wasa heɓtadema o wawa waddemo bonande kanko nde wasa heɓtadema heddi noon ko an gorko an timminata muñal alan des fois mbiya kayde kay ko bawade joom suudu makko kalko haali ko hen on woni gorko ɓurɗo moƴƴude billahi wallahi taala on woni mo galle mum ɓuuri deeje on woni galle mum ɓuuri welde on kadi woni mo Allah waɗata sutura ha daw maayi Allah subahanahu wa taala wi kala gorko cuuɗɗo debbo o yimi suurma ayi mi heɗinoma audio ceerno Mansour Bara Gor yo Allah yurmomo yafomo omo haala debbo haalata kadi ko caprice debbo no gorko fotata waɗa ɗum géré omo fina hijjuro nder jamma hoore mo holluma caprice a poɗɗa aɗa wawi artirde ɗum ɗum jeeya koye jikkuji rewɓe kadi koye filinaji rewɓe jeeya par ce que mbi debbo alay saago heew caprice alandi alaji demma min Sileyman Allah yo Allah yurmomo yafomo wi debbo ceemeɗo ko heewata ƴeeƴo o ɓuuri ko heewata talki o gonga tu vois ɗum parce que ça fait partie de la femme ɗum noon ko hen jeeya mais aƴƴe tan pression familiale walla pression de la société wiide non min kala ko waɗi vraiment mi waɗanmo recadré par ce que ɗo duhol ko gorol min duyi wona ɗum woni wonde gorko wona ɗum woni wonde gorko suudu nan ɗon jomum waala wayde ha weera te conscient onon ndendi gurdam change inde mum sawawde ma change galle mon sa wiyani ya yoyumma ni ya yimminɗo ɗum nder yeyoyta yummon wallay on honko waɗani honko wawi wadde kadi ha musma lam yiyan on fof ko wawi wadde change ude inde mum change yettode mum change mbaadi mum so jiddini ɓiɗɗo yettode ma hakkude mon musata muusa e pouvoir mo wawi jogade fo haw yima ya mi seerima ko an tan wawi wiide mi seerima dew cergal ngal jaaɓe o wawi jogade pouvoir muusa hande hami yima mi yinma mi yaha mi nela banda men jeehe mboɗo humanoya muusa walla mi ƴetta tenge mi tengma ko an tan wawi waɗandemi ɗum donc wadde andama wadde calɗi dewgal ko ɓuuri hen hewde woni koye gorko wadde so dewgal weeli ko gonga debbo ne foti muñde kono ko muñal gorko ɓuuri hewde tinnude dewgal woni no mbiɗen ni dewgal ene dagui ceergal ne dagui kono ceergal so seeri ceerdo no yooɗiri aɗa andi sen guitti gueɗal jinnaɓe debbo mettani wurdude kono tiiɗani wurdude kono ene tiiɗi wurdude quoi so wima noon woni holɗum ne jogui peeje ha heewi kono haqqillaji goɗɗani noon wona ɓe durnata miijoji de koɓe tiiɗani koye debbo kalde yinma donc ɗon wurdude tan gueɗe ɗiɗi caprice woni ka wawa muñde walla jalousie woni ka wawa muñde te gueɗe ɗiɗo ɗo foti muño alani muño contrôle so woni téléphone ma nene a fawi a itti code ma ha laaɓi ene andi code ma ne andi recto verso ko gurɗa woni nder probléme arta polémique alta so tawi kiramɗam kam ɗon gasi heddire noon caggal ala ko sali Serigne Babacar Sy wi neɗɗo oro yo moƴƴin jorto moƴƴin fimde joom galle ma yaltira no o yeehi travail walla o yeehi nokku an aɗana miijo kala e nder holko waɗata ɗum ko mbiyata qui cherche trouve merci beaucoup donc ko hiña foof yiite woda ko tawa e mum lay gonga Allah tagade men timmuɗo tagade men parfait wadde ɗon somi faami tan Moussa Mignam ko yidde wiide dewgal caggal yidde nde confiance nan ɗo holare wadde noon so tawi a yiiɗi debbo ma
debbo ma yidima alay sago kolodiron alay sago kadi jurmodiron par ce que neɗɗo mo yurmi wawa wadde ɗum wona gueɗe wadde noon eɗen gandi ko dokkane ɗon hojumoji puɗɗima hubde wadde ko wiide Moussa Mignam ko dokketen conseil oɗo ɓiɗɗo debbo walla waaɓe no makko par ce que wuurɓe ko wuuri ko ha yetti ɗo ko min de mbiyat mom ko yo muñ o muñire Allah kadi o faama yimɓe kangaka ay haala so yalti tan a heeɗima les deux versions ka joom haqqille aɗa andi ko woni haala ma waw famde ko gongo heedi en jijani hay goto kono haaluji ɗi nanɗon ɗumen ken haaliyankoɓe ken hettiyankoɓe haala en paami tigui wonɗo woni victime par ce que neɗɗo so haali fee enen rewɓe ndento ɗen wiide eɗen desodiri e worɓe tan ene pilma en ko goonga par ce que debbo mo jiɗɗa o a wiyata ɗum yo ɓorto haalaɓa pilma ɗum imagine hande so tawi o filminomo hande hoto ɗum haɗanno mbawɗo yaltude haalema ɗiɗo haaluji bakko ma dikko ma mami bonne mami yooɓi yimɓe mami wannima wonde on so tawi heeɓino vidéo ji ma intime beele o yaltintano ɗum wadde noon kono noon so tawi an a haali fewuji jomum yalti dikkima ƴattima haali hay sino wonno e gonga ni ma so tawi yimɓe keeɗima haalum ma gandu tigui kañum kam e nder haala ka wonani e gonga kono noon min noon ko waajuyam e faade rewɓe foof ko Moussa Mignam beele walla namdal kadi faade ma ɗo ganduɗa ko ɗon guddirten beele debbo ko gorko mo jiiɗa foof tan ka poɗɗo resede hankande a yonti resede surtout hankande noon debbo sa resanoma a serama a woni diw hen saaji pression société o yimɓe ndewayma pourquoi a resa ko anda yiiɗa resede aɗa wayno poɗɗa wadde aɗa yooɗi aɗa yonta a yiiɗa ha naata e gorko potta tan e gorko baɗono denɗam Moustapha Ly walla baɗono denɗam Ousmane Ly potta hande baɗono denɗam Ousmane Ly naata hen natira hen tan sabamde a resama taw anda holko oɗo Ousmane Ly hol jikkuji mum holko soomi aɗa andi neɗɗo oto wuran yimɓe ɓe wuran hoorema d' abord sabu fittanoma ndu koye ma ndu woni ko muusma fof anidiro tinde hayso yimɓe jiyanma ɗum ko anidiro tinde muuseki la douleur c'est toi qui la sens hande hewɓe dewle kewɗe boni ene wawi taw jomum e jiddirno mais pression nani hen tuboɓe en jooɗo 10 ans to jomum en jiɗodiri moon fof ndaara jikku goɗɗo hay san gandudira tan pour gurdon sattat so andutira e neɗɗo pour gurdon sattat hanki noon ene wonno digle ene wonno les pieds jomum en gandutira wi rew ɓi goggoma gonɗo wuuro kaari a meeɗa yiidema meeɗa andudemo meeɗa hormi jinnaɓe jaaha gona toon cuurɗa toon moftuma e jogogal moƴƴal saabu eɗen gandi ene waɗi les pieds woni jinnaɓe kañumen keedi ɗon aɗa waɗa peeje peccorɗa hay sa yiiɗa yiɗoyat ɗum saabi noon ɓe mbima debbo yiɗata woota hay sa yiiɗa a yiɗoyat sababu nden miiji jinnamaɓe a yiiɗa wadde ɓe décevoir wiye kaari kay ɓiyemo hokkino kaari par ce que nden pour jinnaɗo goto sa hokki ɓiye salima tan an ka faible e galle donc ene wonno ɗum ɗon hande noon jinnaɓe e kokki alani hanke wonno haare mariage forcé en kaɓimo ɗum ha ganduɗa ɗum waɗama éradiqué iwi on fléau iwi e nder leñol men hayso iwani kam en gandi ustima constamment mais ndaara hande jinnaɓe kokki les opportunités mon fof wadde choisir jinnanma gorko hokkuma opportunité an gorko jinnama debbo hokkuma ha saabi hande ɓe mbima hande kay ko kamɓe jiɗodirte e nder koye mabɓe wadde kamɓe ɓe mbaɗi retiré ɓe goppiyene terrain o te to ɓe goppiɗene terrain o hande ɓurɗa wowde limde les querelle e nder foyer hande kadi divorce uji ɓuuri e wadde min pour min hanki ko mbaɗatno forcé les mariage ko hunde so tawi ene wonno mauvais ene wonno côté mo ganduɗa ene niɓiɗi mais ne wonno ganduɗa kamɓe koɓe jiyatno enen ken jiyan gonga wadde ko yidde wiide tan hay goto oto heppan haydara kala ko yonti weeɓa kadi haɗuma nadde gorko andumo natɗa mo desda hoorema ganduɗa ko gurdam ma foof desnata ɗum wadde noon ko dokkane no hojomuji kuuɓi Moussa Mignam konngol ma mbayni o débat gasani machallah o débat gasani wadde nde tawno machallah ko hoore hisde tigui joddiɗen ɗo kadi ko kalten ko fof kalten ko nafa renndo ngo woni no kewɗen wiide kala saaha wona enen ɓuuri andude wona enen ɓuuri humpitade e kono noon ko lowre nde Allah hokki meɗen eɗen lowa wadde noon ko wiide bandiraɓe han gartiren hagguillaji meɗen enen kadi rewɓe gartiren hagguillaji meɗen no fewi kadi muñen ganden kala ko yonti weeɓa
wona sabamde pression yimɓe tan mbiya aɗa naata e dewgal ganduɗa naata e dewgal hande janggo jomum yalta ene weñuma walla non ma wona gueɗe kadi eɗen gandi enen rewɓe ko gonga hay sinno e wonmen ɓe ganduɗa ko lion ngaji ene mbawi wadde dekku wona gueɗe ko possessif en ene famɗe meɗen ɓuuren hewɓe wonɓe faible ɓe ganduɗa sa memi ɗumen seeɗa tan ene mbawi wadde hen dettuyi gurdam mumen par ce que aɗan ɗum ɗo en ñaganayi ɗum koye men Allah kono ɗum ɗo ko sinno ko wayno Sali Dia en ɗum wayi ɗumen kono feesu duddi ni par ce que gorko sa wi aɗa yalta aɗa bonnami tan mami holle bonnande nde bonnata nde attat koye ma kono jaranta jomum wiide en warto walla en waɗa wona gueɗe kono wona rewɓe foof mbawi ɗum kono ko wiide yen dento tan kadi worɓe ɓe ɓeydo ɗe jurumo e banggue rewɓe goni rewɓe moɗon kamɓe goni bandiraɓe mon rewɓe kamɓe goni ɓiɓɓe moɗon kamɓe goni yummiraɓe moɗon wadde gande kala men bonnuɗo debbo bonni ko hoore mum hande noon ko banggue rewɓe ko garɗen so tawi kadi yonti kadi ɗo ganduɗa gorko debbo mo jiiɗen bonni gorko ha yetti ɗon en daroto kollen ɗon debbo Africa debbo wona sabamde darade pour bonnude gorko hay banggue goto en keedani keɗen tan ko banggue mo ganduɗen eɗen paami wonto gongo ko ɗon heedi keeden ɗon wadde noon ko wiide bandiraɓe ɓe eɗen dokka kadi bandiraɓe rendez-vous e yewtere wonde taw ko debbo Africa inchallah avec kadi ñeño moderne inchallah kala ko feewe yewtere nde guila fuɗɗorde nde hay wortode nde guila jonde nde ha haala ka fof ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki fof ko enen kono wonano ko ɓuuren meɗen no kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duume men Allah jarama on jarama so ko plena arimon mon ebe Africa hayo yam ye hayo yam ye hayo yam ye hayo yam rebe Africa jarama